weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to Likseyba gorgolo to Sinthiane Diakiri to Houdallahi to ɗal haya to Mafondu to Lodiolo to Mareysa to Jingue Jeeri to Awoynat ko on takkusan juuɗa ha to dol ceerno Hadi Oumar Sy to Diola Sare ko on takkusan juuɗa ha to galle ceerno Yaya Konté to donde ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie teskama wayloji kewɗi waɗama e gardigo police national e nder leydi he ha joni to leydi Mauritanie Mohamed Cheikh El Ghazouani horeji gendiɗi ene tijja jillu makko ñande nogas jeeɗiɗi nogas jeetati lewru décembre o gonɗiɗo to hoddel harbi ha to Asaba kala to leydi Sénégal hewɓe kay jonnani e oɗo saaha joni kongude Cheikh Oumar Diagne suutike ko fati ɓen wiiteɓe les tirailleurs sénégalais leydi Mali Hamad Fall Diaka ono mama directeur général des impôts kedde Afrique ko Alassane Oumar Mbodj kabaruji men jolam jaɓiri man jaa ha to leydi Ukraine to leydi Russie to Afghanistan to Pakistan ha to leydi witeeli Azerbaijan bisimilla mone kerki hotodirte joni piren pacciren kawis eki lekki gorelte ko haako moƴƴo iwru ko tokkordinnoro gorelte ko kawis wonande ɓen jogiiɓe yoga e ñabbuji kolliti jiitima hen koye mumena gorelte ko haako sa itti ko jamireɗa a waɗi ndiyam ngulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorelte ko haako iwata ko tokkordinnoro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorelte an joguiɗo AVC cardiaque ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru neɗɗo joguiɗo sukara cholesterol ha tenti kadi e on neɗɗo mo nangata taare kala gorelte ko kawis ɓolo tan woni e muɗuma sa jokkodiri e muma ma yiito hoore maɗa ha mbiya alhamdulillah sa yiɗi jokkodirde e site gorelte beele mbawa janggande hoorema ko jangta e gorelte kala jahata koto Google tappa www.gorelte.com ma janggan hoorema kala an puƴiɗo donkuɗo yaade juma e jama jokkoyde enɗam gam ɓandu musor jokkodire gorelte sa yiɗi jokkodirde e tonggode gorelte woto woɗɗu joni so tawi gonɗa koto leydi Côte d'Ivoire jokkodirta koye Hamidou Ba 00 225 01 53 11 51 54 so tawi noon gonɗa koto Kidira e kotari ɗum kala jokkodirta koye galle ceerno Habous Diallo 77 554 75 54 so tawi noon gonɗa koto Dagana jokkodirta koye Mamadou Nassirou 77 942 11 12 so tawi noon gonɗa koto Diourbel jokkodirta koye Bulli Guisse walla mbiya Abdoullahi Guisse 78 690 03 37 so tawi noon gonɗa koto Juude Guriki jokkodirta koye Gueddasi 77 267 16 66 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men dañen hen jama aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko firtata aadi mo aadodiri e jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV gorko mo melga wuuro jinneji ko jaadindo danawal e ɓalawal kala ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ne safara rafiji kewɗi ɗi jiida cirola omo safra ɓen wonduɓe kista fibrome dogam sidde rewɓe ɗon koɓe sowade e rewɓe dartoraɓe kala ceerno Amadou Tidiane Diallo dendagal rafi mbawɗa wondude balɗe tati taw ka wi alhamdoulillahi rabbil alamina so tawi kay oɗon maldana
ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuro jinneji en yawna ɓe wonduɓe koyɗe musoje koyɗe ɓuutoje ɓalli ɓuutoji e keeceje musoje kala ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuro jinneji en yawna ɓen fiɗaɓe gora fiɗaɓe wonduɓe prostate kala gorko mo melga wuro jinneji ene yawrande ɓen usraɓe gorago yawɓe yitade koye men e jippiɓe leecce kala e on alhaali omo jogui leɗɗe fannuji ɗiɗi hen fannu goto wiyete ko meeɗi moosa ko leɗɗe muudeteɗe walla jarteɗe ƴetta ɗum joni joni moosa nofuru e nofuru leɗɗe golɗe ɗe ko wuurateɗe wiyete ko yeddi ƴeewa awrata ɗum joni joni mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuro jinneji omo taweɗo saaha joni to Paris lamorgo leydi France sa yiiɗi jokkodirde e makko mbatta ko 00 336 04 04 66 27 gorko mo melga wuro jinneji en base makko ne tawe to Dakar en tawe ɗon mi yii ko ne wiye ceerno Abdoulaye Diallo numéro mum téléphone mbatta ko 77 714 94 15 gorko mo melga wuro jinneji base mum to Nouakchott en tawe to leegal bitegal Samia noon ne hucci galle o ne huccidiri e usine plâtre ene tawe ɗon ɓiyi ko sa yiiɗi jokkodirde e mum mbatta ko 46 94 21 91 walla mbaɗa 41 05 13 85 gorko mo melga wuro jinneji gam hoybitande taw teɓe lappol palol dande maayo ɓe Mauritanie e Sénégal omo jogui base makko to Rosso Mauritanie ha to Dagana Mauritanie kala ene tawi ɗon musidɗo makko sehil makko ene wiye Amadou Dia gorko mo leeraɓe ceerno Amadou Dia kala jiɗɗo jokkodirde e muɗum mbatta numéro mum téléphone mbatta ko 77 537 79 28 ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuro jinneji kollaɓɗo reedu kommalaɗo woni konne wiɗo sanne sanne mbadden danɗo faade makko kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone alarba nogase joyiya lewru bowte hitande ujunnaji ɗiɗi e nogase nayyi habaruji mon e ɗemgal pular e sowto he ko musidɗo mon seydi mon Ghali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nate ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abouba hono no mbiruɗen gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie puddartoɗen e nder mayirɗe hitande nde woni mayirɗe lewru décembre no gonɗen ɗo Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo gendi Mauritanie ne tijja jilluji makko tawi ko jilluji makko gollal e nder ɗiɗo région ngaji ɗiɗi hen région goto woni to Asaba e région goɗɗo ne wiye toon to Hoddela Garbi ɗum noon waɗat tigo ñande aljuma nogas e jeeɗiɗi e ñande aset nogas e jeetati lewru décembre andu gonɗen ɗum ma watto noon inauguré taw ko projet ji kewɗi projet ji noon ɓeydoji région ngaji ɗi woni tigui projet de développement ɗum noon ko ñande aljuma nogas e jeeɗiɗi décembre nden o tijja ñande hen ko toon to wiyete Hoddela Garbi toon to Hoddela Garbi noon koto Ayouna noon ko sanga 11h o yettoto ka Ayouna woni lamorgo région de Hoddela Garbi o ko sanga 11h o yettoto toon to yettima toon ma waɗa inauguré lawol ummade Ayouna faade to wiyete lawoynata gam kay ɓeydude kay newnude ya garta kay gam ɓeydude ya garta kay hakkude ɗiɗon nokkuji ñande aljuma nogas e jeeɗiɗi lewru décembre o tijja toon to Hoddela Garbi o tijja ko to Ayouna ko sanga 11h o yettoto toon Ayouna noon kañuma woni lamorgo région de Hoddela Garbi ma watto Hoddela Garbi ma watto toon inauguré noon lawol ngol lawol noon ko ummade Ayouna faade to wiyete lawoynata gam yidde ɓeydude kay ko fate newnude ya garta hakkude ɗen guura tawateɗe e nder ndeɗon fanle kadi ma wat toon kadi inauguré ɓeydugol électricité tawi ko cours ɓeydugol kay électricité woni couraji guure kewɗe no fewi e service aji de base ma waɗi toon inauguré ñande aseta subaka o noon nogas jeetati lewru décembre o tijja ko toon to Asaba noon ma wat toon inauguré ko fati kay e pawgol tufere arwanide taw ko réseau communication électrique hakkude kay Woulienge faade to wuuro wiyetego Vassala ɗum noon tawi kadi juutedi mum ene qime ha temedde jeeɗiɗi kilométre tufere nde noon o fawata ɗum koto wuuro wiyetego wuuro Hammed noon tawe 45 kilométre hakkude muɗum e to wuuro wiyetego Kankossa
ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen ñawore ko fati dossier de destiny woni duuɓi sappo ɗi Mohamed Wula Abdel Aziz ardino leydi ndi leydi Mauritanie on nder ñawore ɗon ɗiɗon dossier ji ina jokki ha e oɗo saaha talata hanki o noon ko Issouma Aziz tawi kadi ko Issouma Aziz ko jomma ngaalu biyeteɗo Mohamed Wula Sambou Mohamed Wula kañum dari yeeso ñawoɓe to tribunal to juge o noon namdi mom to kay yo haalan yimɓe kay ngaalu ngu jogui ngu ko wiyete o jogui ngaalu ko holno heɓiri ɗeɗon kaake holto heeɓi nguɗon ngaalu ngol o tuuma noon ko addude o tuuma kay koye alɗude kay e nder duuɓi sappo ɗi esi ko laami ɗi woni Mohamed Wula Abdel Aziz e nder duuɓi sappo ɗi laami ɗi omo tuuma koye nder ɗiɗon duuɓi o wawi heɓde nguɗon ngaalu kanko noon jaabowola makko tigui o wiɓe kanko kay guila 2008 kay yooɓe gandu ko joguiɗo ngaalu guila ko ɓooyi saabu guila 2008 tawi omo adda conteneur uji noon to baɗɗi autoji ɗin taw conteneur hen kala ko famli kala waɗi autoji sappo ha sappo e joyyi omo adda ɗin conteneur ne Nouakchott omo adda ɗi kadi ha toon to Nouadhibou taw ko caggal leydi o ittata ɗiɗon conteneur uji o liri kadi wonde famille makko kañumen pewnuno goudron ɗum wonno ko hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi e jeegom woni 1996 goudron dewɗo kay yeeso hôtel Halima mo Nouakchott ko famille makko woni ko galle mabɓe fewnuno oɗon goudron ko kamɓe keɓno oɗon marché yidde tengdin tan wonde kanko o tawi ko ngaalu koye ngaalu o mawni wona tigui e juuɗe wona kay resnodirde mom e ɓi Aziz addanimo hebde ɗiɗon ngaaluji ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen talata hanki o nogas e nayyi lewru décembre hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi direction générale de la sécurité nationale waɗi wayloji kewɗi e gardigo police nationale leydi ndi directeur uji centre uji kewɗi e commissaire uji région ngaji kewɗi mbawi nomede koni tigui ɗum lelori so tawi ko inspecteur général de la police commissaire Cheikh Wula Moulay Idrissa Cheikh Wula Moulay Idrissa so tawi noon ko commissaire so tawi on waɗa tigui on noon Cheikh Wula Moulay Idrissa kañum waɗa oɗo sa inspecteur général de la police so tawi ko commissaire Ousmane Wula Mohamed Ousmane on e nommama directeur de la police des crimes économiques so tawi ko commissaire Ahmed Salem Moulay Eli on e nommama directeur des laboratoires de criminologie de la police technique et scientifique so tawi ko commissaire Ndiaye Al Husseini on e nommama commandant de la compagnie d'intervention rapide de la police nationale so tawi ko commissaire Mohamed Lamine Wula Toylib on e nommama directeur régional de la sûreté région mo Asaba so tawi ko commissaire Mohamed Sidi Mokhtar on nommama ko directeur régional de la sécurité région de Gorgola so tawi ko inspecteur Cheikhna Wula Dioula on nommama ko commissaire to commissariat de police 3 mo tujinina so tawi ko commissaire Mohamed Lamine Wula Cheikh El Weli on nommama ko commissaire to commissariat central de police mo Riyad so tawi ko inspecteur Mohamed Wula Bul Memsak on nommama ko inspecteur on noon nommama tigui commissariat mo Adela Bougourou so tawi ko inspecteur Taru Hammadi on nommama ko commissaire to commissariat de police mo Tentan so tawi ko officier Ibrahim Wul El Qadim on e nommama commissaire on nommama ko commissaire to commissariat police mo Kay Haydi so tawi ko inspecteur Mohamed Wul Taleb on e nommama commissaire to commissariat de Louayna ene tawe en legal tawatengal e nder Nouadhibou so tawi ko inspecteur Ahmed Habibullah on e nommama commissaire Gouraya ko ɗiɗo nomination ngaji woni baɗaɗi ñalawma hanki o e gardigo police mo leydi Mauritanie ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen jeen ha toon Ngaabu ko commune tawateɗo e nder région de Guidimaga ɓe keeɓi noon talata hankino gas e nayyi lewru décembre 2024 ballal matériel taw ko matériel remru woni matériel agricole kewɗo no fewi ko ballal noon ummorade ambassadeur joɗiniɗo leydi Brésil e nder leydi Mauritanie faade oɗon commune mo Ngaabu ko maire commune o noon kañum waɗi restitutionné oɗon matériel tawi ko ballal ngal ko ni ngal sifori ballal ngal noon ko motoji tati ɗi motoji tricycle woni motoji tati baɗoji
kesuji ɗi wondude tigi e capanɗe jeegom rullo grillage wondude rulloji nogas tawi ko fil barbare wondude temedde joyi jamdi taw ko jamde cornière ñiɓeteɗe kay baɗeteɗi pikkeji ha wawa waɗede grillage o wawa waɗede hen hano hannirta ni wondude e 3 motoculteur woni tigi motoji demoji wondude capantati e jeeɗiɗi moto pompe foof noon jaru mum ene qime ha sappo joyi ujunere taw ko haalisa dollar américain Valdo Freire ko kañum woni ambassadeur Brésil joɗiniɗo leydi Brésil e nder leydi Mauritanie nden o ƴetti konngol noon ko hollirde kay ɗum ɗo ko jaabu wolloddago maire commune o noddunoɓe kay wadno erago mum namdade ballal e saaha kay maire commune ga wonno ballal kay namdade ballal e saaha commune o wonno e yoleru caggal kay nde ilam nanno e yoga e nokkuji e guure e nder falde ngaabu ko maire o noon holliri hen weltare makko mawde no feewi e ngal ɗo ballal e dow inde makko noon e dow inde commune o kala population commune o kala o holliri hen weltare makko mawde no feewi kanko maire o omo wiye Janké Mamadou Soumaré o ɓuuri lollude noon ko Moustapha dow inde makko noon e dow inde commune o kala o weltinima oɗon taw ko ambassadeur e ngal ɗo ballal paydingal no feewi o holliri kadi matériel o ma toppite rewa lawol hano hannirtini ene tawtora cérémonie o noon représentant ministère des affaires étrangères wondude hoolejo coopéra wondude hoolejo groupe parlementaire Mauritanie Brésil wondude e secrétaire général fedde mairuji tawa ko fedde mairuji ɓe Mauritanie ha joni habruji men ɗemgal pular habruji men ɗemgal pular sen ummima to leydi Mauritanie ko toon to leydi Sénégal paaɗen Cheikh Oumar Diagne ko ministre conseiller à la présidence de la République du Sénégal o suutino konngudi musɗi faade kay ɓeena wiyeteɓe les tiraillés de Thiaroye ala ko heddiniɓe kay e bonande so wona tawi kay koko yejjiti saabu kay o sakkiti wiide koɓe traître noon way kono wiide koɓe nafigueji koɓe yimɓe bolle puyɗe wona konngol ko konngudi kanko Cheikh Oumar Diagne o haali ɗin konngudi kadi koye télévision leydi ndi haala ka noon sarima no feewi e nder réseaux sociaux ji e nder janɗeɗe kewɗi e oɗo saaha joni ha tengti nder Dakar ko ɗum ƴakkirte goro ko ɗum yardate Café Touba e yoga e nokkuji kala biteɗo Gueye Para on noon ko horejo fedde africain naɓe tawi ko ɓiɓɓe e jibinande kay ɓen woni ɓiɓɓe taniraɓe woni jibinande ɗe wene tiraillé sénégalais o holliri hen mette makko mawɗe no feewi e haalande Cheikh Oumar Diagne o holliri noon o holliri ɗum noon mette makko ɗe noon holliri ɗum koye jande witede RFI woni radio France international o wi wonde Cheikh Oumar Diagne ene andira kay kala nde ŋabti hunuko mum yaltini konngol ko konngol ngol moƴƴani heewi haalde kono noon ngol ɗo lawol kam fakiti lamdam ha ɓurti o holliri noon wonde Cheikh Oumar Diagne ɗiɗo konngoli ɗe suuti hoorejo leydi ndi hono Bassirou Diomaye Faye kañum e hoore mum ene foti kay haalde hen wiya kay Cheikh Oumar Diagne wonde ko waɗi ko o rewani lawol o erima kadi historieji Sénégal naɓe ko wayno professeur Mamadou Diouf kañum wadno supervisé mande sa waɗan noon duuɓi capanɗe jeetati tiraillé sénégali taw kadi hoorejo leydi ndi ene ɗamini kala ñande goo lewru décembre mawnini ɗum holliri noon ɗiɗon konngudi ɗi Cheikh Oumar Diagne haali kay kamɓe kala ɓe foti darade ɓe kolliram wonde ko haali ko wona hunde e moƴƴude kadi ɓe kaɗan ɗon kay saabu o holliri kay wonde koɓe portoɓe plainte maɓɓe kay wonande Cheikh Oumar Diagne e ɗiɗo konngudi musɗiɗi suuti faade kay dendagal ɓen wiyeteɓe ɗe tiraillé sénégalais ha joni habaruji men ɗemgal pulara to leydi Sénégal ha joni keɗoɗen Barthélémy Dias gonnoɗo maire de Dakar kala ñalawma noon teskama maafe makko ne ɓeydo signe caggal kay nde ɓe ittuno lefol tawi ko lefol tigui sarɗiyankagal woni députation e balabe makko oɗo saaha kadi ɓe jawli ko lefol ngol haɓɓuno e dadade makko fati mairie ngala Dakar kanko Barthélémy Dias noon hakkille makko wonno kay koye wullitiyade to conseil constitutionnel e ko waɗa ko hollirde tigui wonde ko toñaɗo conseil constitutionnel noon jarti mom holliri tigui wonde conseil ko holliri tigui ko incompétent wonni tigui ala ko ɓe mbawi kay e kaɗo haala ɓe mbawa ruttade e kaɗon haala e oɗon décision fitti tan wonde kartal makko ngal o ɗamino juude sakkede o gayni ɗen carte ha laaɓi ne wayno kama e oɗo saaha joni o ummima ha laaɓi e wonde maire o ittima ummima kadi ha laaɓi e wonde député e nder leydi Sénégal ha joni habaruji men ɗemgal pular to leydi Sénégal ha joni Balla Ba ko adjudant de la police to Mbacké ko commissariat de police to mbiteɗo nokku biteɗo Gouya Mindi to mo Touba ko to tigui o gollotono ko kanko de déposé plainte makko to procureur du tribunal des instances mo Mbacké
BG o plainte onon ko contre policier ji ɗiɗi tawi ko policier ji BG MI ɓe Bambey ɗina policier ji noon o portiri ɓe plainte kay o wi wonde ko ɓen nanguimo piyimo leptimo torlimo koynimo yeeso yimɓe kala kadi bonni kaake makko kewɗe e kaake ɗe bonni ɗe men tawi hen carte makko professionnel wonde kay kollirde wonde ko policier o holliri noon wonde kay ɗum wanno ko guilñanno gase goo lewru décembre 2024 to stade to match fulgu koyngel zone note stade kay tawi ko stade Iba Gueye mo Mbakke e saaha kay ari kanko e sehil makko yidde nadde ɓen policier ji kalliɓe nadde o holliri carte makko kadi o holliri ko ɗon ɓe piimo piggal musgal no feewi ɓe gañimo ɓe bonni kartal makko ko o ɓeɗo policier ji noon woni ɓe o porti plainte tawi ko policier ji ɓe GMI ha joni habruji men demgal Pulaar to leydi Sénégal ha joni keddoɗen to nokku biteɗo Birkelane tana muso waɗi talata hankino gasinayi lewru décembre sanga kay 11h to wuuro witengo jammal noon tawete ko nder département mo Birkelane ko conducteur machine woni dognowo machine goto ko machine biteɗo moissonneuse batteuse woni machine ngaji coñoji kay ƴarotoɗi maaro coña maaro ƴaaro ko ɗina moisson on machine noon conducteur on machine caggal kay omo wanno kala e dande makko ko ɗon tigui ɗon tigui moteur machine o jawli kala ka kay ɗeɗɗimo ha tigui dande nde taƴi ha seetugo ɗon wasi fittaɗum makko ko sapeur pompier walla tigui goski makko ƴettama nawama tigui to morgo hôpital régional mo Kaffrine ha joni habaruji men demgal Pulaar sen mima to leydi Sénégal ko to leydi Mali paɗen to leydi Mali yen ha to Bandiagara e nder région de Bandiagara noon ñande aljumano gasa lewru décembre gonɗi duteskama janguji kewɗi taw ko seɓɓitiɓe mbaɗi e nder région de Bandiagara guure jeegom janama toon waɗi kadi ko famɗi kala no gasa jeegom neɗɗo wasɓe hen pittali mumen e ɗiɗon janguji ko sagataɓe noon joguitiɓe jeeyaɓe pelle ceɓɓitiɗe arɓe dow motoji mumen joguiti ha teddi kañumen mbanno ɗiɗon janguji guure janaɗe ɗe noon ko ɗeɗo guure ko wayno wuuro witengo Bourari gona ko jangu ngu to sappo e joyi neɗɗo warama toon so tawi ko wuuro witengo Gaza gonko yimɓe joyo woni waraɓe toon so tawi ko wuuro witengo Madina yimɓe nayo mbarama toon so tawi ko wuuro witengo Banguel Tuppe yimɓe ɗiɗo mbara toon wuuro witengo Masseye wuuro witengo Massage e to wite Sanfuru toon janguji mbaɗama toon kono hay goto wasani fittano mum teskama noon paabi gawri wondude e koɗanɗe kewɗe seɓɓitiɓe duppi toon ha joni habaruji men demgal Pulaar to leydi Mali ha joni Hamadou Fall Dianka ko inspecteur des impôts de classe exceptionnelle ko cadre supérieur de la fonction publique mo leydi Mali ko kanko suba on mama directeur général des impôts on leydi Mali o jogui noon komo jogui expérience on fannu ken wona duuɓi nogas tati ko golloto e on fannu o jibinono noon ko guila ñande capantati lewru juillet hitade ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeeɗiɗi tati woni 30 juillet 1973 o jibina koto wuuro witengo Léré ene tawe e nder région de Tombouctou kanko yolo sa joni halfina kay direction générale des impôts mo leydi Mali ha joni habaruji men demgal Pulaar kedde Afrique jabboɗen ko musidɗo men sehil men Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sara Ndougo Alassane Oumar Mbodj a salminama juurama en calmitima Gali Abouba en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV kabaruji men ɓurɗi tewtude e dongre Afrique e ñalawma hande o pour nen ko leydi Côte d'Ivoire to nde leydi Côte d'Ivoire ene wayno de ko ɗin tawata accident ji tati tawata ɓurɗi kadi hewde mayɓe no fewi ballotoɗe e lewru août. Bluetooth connected. darana leydi ndi ɗum noon waawi kay kono waɗede kay ko enquête aji wonno ene waɗi enquête aji ɗe ni ɓe mbi wonde ma won 70 neɗɗo wonde ɓe suɓɓe ko 50 e yimɓe nayo kamɓe fof wawi won analyse ade kono taw kadi ko jaburogal mabɓe ko fatti ya e garta wawi kono bayiɗo ɗum ñande altinare nogas lewru goto ujunaji ɗe nogas e nayyi résultat ji ɗi ɗum noon tawde ko kulɓiniɗo no fewi woni ujunere e temedde joyo taw ko ɓen kiɓe ɗum noon taw kadi jokkodiri koye ɗiɗon accident uji mbaɗoji e nder laabi mabɓe ɗi e taw kadi ko nder kala hitande kala ɗum noon ɓe mbawi kono wiide wonde kay bayinde ɗum noon ɓe mbi wonde noon Allah saago kay yimɓeɓe kay mbawa kay o rentade tigui rigui no fewi ɗo ko Nigéria toon dey ene wayno ene ko fatti noon pollution goɗɗo toon o ene wayno weyi o to Niger ene wayno ha ni taw ko gueɗe kewɗe ko
wadde kadi ko wiyete marée noire ko e nder kadi taw ɗum ko mbiyat ɗum ko échec total nde tawno wonde koppereje kewɗe waɗama hen pour wawde haɓade ɗum ɗon kono noon Nations Unies waɗi hen jungo mum kono noon arade ko ɓeydi hen aydara ɗum noon hani e agence taw ko associated de presse ɗum noon wawi kay on jurnade ɗum ƴewde ɗum wiide wonde kay ɗum de ko manki tan ko wawde kay taw ko ɓen entreprise aji baɗoji ɗum ɗen ko ɓen tigui manki karallagal tigui rigui pour mbawa wadde ɗum no hannirta ni haɗe kadi mbawa haɓade ɗum no fewi toon to Tchad ene wayno de hono leydi hono France kamɓe hakkude mabɓe e leydi hono Tchad ko fatti noon hono taw kadi ko ɓen mintareɓe français wonɓe toon ɓe ɗum noon e oɗo saaha aɓe gumiro toon seeɗa seeɗa ha ɗo e mayirɗe lewru nde tawno leydi Tchad leydi Sénégal kañum ƴetti kono pelli tan e wiide wonde nanodiral taw kadi koye e nder golle mabɓe ko fatti hono défense wiide kay ene wayno kay ko jottidirno mabɓe hakkude mabɓe e leydi hono France ɗum noon yo mbarfede ɓe mbawa kay ittude base uji mabɓe ɗi e ɗeɗan leyɗele ɗiɗi ɗum noon France noon anda e oɗo saaha continent Afrique o hal to ɗum fani e majjum Mozambique toon dey ene wayno toon koto hani ene wayno ko nogas e goho taw ko neɗɗo kadi ene wayno tawi kadi cankima toon caggal kay nde kadi ɓe mbaɗi toon kon dillere mawde toon to leydi ndi caggal kay nde conseil constitutionnel bajjiɗe kay rokki polgu ñande altinare kono ɓennuɗo de rokki polgu o to ko landa laamu ka taw ko oɗo biyata kono frélimo taw ko woɗɗo e nder laamu konko ene wayno ko fatino ɗin élection ngaji bayyinaɗi ñande talatare nogas e nayyi lewru taw ko bawta ujunaji ɗiɗi e nogas e nayyi kanko jakkogal ngal ene wayno de ko derderi e jaccigol waɗi ɗum addini toon kadi ɓe dañde caɗele mawɗe no fewi Ghali Abouba ko ɗum ni tonguɗen e dongal Afrique e ñalawma hande o taw wonno koye dade musidɗo moon Alassane Oumar Mbodji woni komo sarɗogo ngam weltare Yawo TV. Alassane Oumar Mbodji golle ma jooɗi peewi ko an uddi kabruji men e nder dongre Afrique kabruji men jolam jaɓeɗi koto leydi Ukraine pudorɗen leydi Ukraine leydi Ukraine kay hollirama tigui wonde kay ɓe mawnini ñalawma noyal o ñalawma hande o ko noyal leyɗele kewɗe kay kewi mawnirde on ñalawma ko juuluji mumen e saaha kay ko wadde pijirloji sukaɓe kono leydi Ukraine teski tigui ɓe mawnini oɗon ñalawma ko toɓoji taw ko toɓo misilaji ɗina misilaji noon koninkoɓe leydi Russie ayni e nder mabɓe tawi kadi ɓuuri toɓɓude ko réseau ji énergétique mabɓe woni tigui nokkuji ko wayno central uji mabɓe électrique e gueɗe baaɗi noon ɓe teskama noon ɓe kolliri noon alarba hande o woni kay alarba hande o fodde capanɗe jeeɗiɗi missile leydi Russie wondude e drone aji kewɗi aynima e nder leydi he taw kadi kode drone explosive woni tigui drone aji pettoji Vladimir Zelensky noon kañum woni hoorejo leydi Ukraine o holliri tigui wonde kay ɗum ɗo jeeyaka e neɗɗagal wonde kay ñalawma hande o ko ñalawma Noël mo ñalawma kay mo kamɓe isayankoɓe kewi mawninde ko on ñalawma woni mo tigui Vladimir Poutine hoorejo leydi Russie suuɓi kay aynade mabɓe bomboje e pettoje o holliri e nder capanɗe jeeɗiɗi missile bedɗadi toon ɗi fodde capanɗe joyyi hen majji kay mbawi haɓɓe jaɓɓede guila dow ɓe teɓɓima ɗum machine aji mabɓe teɓɓima ɗum haaɗi ɗumen explosé kono noon keddiɗi mbawi yande e nder leydi he kadi bonni ko heewi e nder leydi he koto Afghanistan paɗen Pakistan waɗi bombardement mum kikiɗe hay waɗi bombardement ji kewɗi e Afghanistan ɗum noon waɗi capanɗe nayo e jeegomo neɗɗo wasɓe hen pittali men to funnague Afghanistan e bombardement ji kay ɓe bombardement ji mbaɗi alarba nde mbaɗi kay talata hanki o Taliban en noon ardiɓe Afghanistan ɓe koliri tigui wonde koɓe waɗoɓe joftigu mabɓe faade Pakistan yoftade kay nguɗo janggo ngo Pakistan waɗe mabɓe ha waɗi mbiɗen capanɗe nayo e jeegomo neɗɗo wasɓe hen pittali men waɗi kadi barmuɓe hewɓe koto leydi witendi Azerbaïdjan paɗena to noon ko avion tawi ko avion de ligne woni avion transport Azerbaïdjan Airlines kañum tigui teɓɓiti sami e leydi alarba hande o tawi ko nogas joyi lewru décembre to funnague leydi witendi Kazakhstan ɗum noon eka jolluno capanɗe jeegomo e jeeɗiɗo passager jolluno koye makko hen capantati e ɗiɗo noon Allah dandi ɗumen paabama mbawi dandede hen heddiɓe ɓe noon capantati e jeewa mbasi hen pittali mumen teskama noon ɓe teskinoma ka yani ko sara wuuro witego
tawun tawi to funnaange Kazakhstan ko toon ka yani temedere capanɗe joyi koni ke famode sapeur pompier wawi tigi nuldede toon faabade kay ɓen jonnoɓe e kalan lana koto leydi Russie paaɗena Ukraine kañum ne waɗi bombardement mum e nder leydi Russie to région biteɗo Kursko waɗi yimɓe na wasɓe hen pittali men hewɓe kadi mbarmi hen koto leydi Palestine paaɗen jeena toon to Cisjordanie noon laaɗe diwoje leydi Israël ɓe aynima toon bomboje kewɗe no fewi talata hanki o waɗi ko famdi kala yimɓe jeetata wasɓe hen pittali mumen e nder ɓen jeetata mayɓe hen ɗiɗo ko rewɓe ɗum noon waɗi tigui koto nokku wuuro witengo Tulkarem noon tawe ko nder camp réfugié tawate ko toon tigui ɓe mbaɗi Tulkarem e nder camp réfugié mo Tulkarem toon ɓe mbaɗi oɗon bombardement mbiɗen ha waɗi ko famdi kala yimɓe jeetata wasɓe hen pittali mumen musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceerno ko ɗum ɗo wonno ko min tongal noon habruji mon e ɗemgal Pulaar e sawto he ko musidɗo mon sehil mon Haali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nete ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abouba so tawi ko roɓiɗo Afrique ko Alassane Oumara Mbocco gorko mo sarandogo kelki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on